weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gudduɗi ndeɓe nder galle Abdoulaye Maliki ko on waktu yoni ha to koɓɓillo e nder galle ceerno Mahamoudou Sow e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal sur sarɗiji leydi ndi lulima hande o gam lawɗinde kuulal kalduno ngal guila hitande ujunnaje 4 ko fate artide dumbaɓe leydi Sénégal toon to Maroc kono ne kadi Maroc naɓe dumbaɓe nder leydi Sénégal ɗon ɗo teska kene tolno temedde tati ko fawi Sénégal najo ene tawi nder kasoji ɗi leydi Maroc to leydi Mauritanie caggal ñiŋoje kewɗe giwɗe pelle haqqe innama aade ena ko fate laamu leydi Mauritanie nawtude ɓen hoɓɓe ɓe ngala kayitaji tawitaɓe leydi mum teskama kerola hakkude leydi Mauritanie leydi Mali gila heccanki bisuji kewɗi e banggueji ɗiɗɗi kala koko dari ala hen kala ya ngara teskaɗo hen to leydi Mali ke ene tolno e 144 enseignant jangguinoɓe nder région de Meneka kañumen diwa e golle mum ɗum ko caggal happumaɓe dokkano tati ndu lewru timmi gam yebade postoji mabɓe to leydi Guinée Conakry lebbi 4 ala kala ko siyi haydara e wargoji bannodi toon to e stade zéré korien diɗɗal avocat ji kolliti hande joƴƴini ɗerwol gullitogol toon to suudu ñawore ndu zéré koreyana joolam jaɓeri Arabie Saoudite joɗima hande jonde Ukraine Washington kaldigala jaam hakkude leydi Ukraine kamen Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mande Massa Keita gorko pullo hen bangue Mali ganke hen bangue joom gandal kawnigal no feewi an jiilotoɗo ngaloji cuuɗotoɗi e nder leyɗele ko wayno kanŋe jama bauxite ha ñaaƴe goɗɗe kala jokkodire mande Massa Keita o ñalawma hande ko nangue makko mande Massa Keita ene wiya dendagal bandiraɓe julɓe kala Ramadan Mubarak o saaha hande Allah ne rokkimo gandal kawnigal andude yogay ngaloji cuuɗiɗi e nder leyɗele an jilotoɗo kanŋe jama bauxite ha ñaaƴe goɗɗe kala sa jokkodire makko so on kaldi on pamodiri wani tan ko jamfa ma yiito ha kebbina mande Massa Keita jilliɗo yogay nokkuji ko wayno Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Tanzanie RDC Congo ha fayenma yogay nokkuji goɗɗi kala ɗo kanŋe yilete ala kala ɗo heddani hena mande Massa Keita jooɗi koto leydi Mali to Ségou sa yiɗi jokkodirde gorko pullo Mali ganke hande o joom gandal kawnigal no feewi mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe 45 capanɗe jeenayyi e jeenayyi musidɓe tedduɓe mande Massa Keita ene wiya moon Ramadan Mubarak salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe stowade rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarata ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi waɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ne yarata ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no oppiré
sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni ceerta hen haalaba gorko mo melga wuro jinneje yawre men yaw yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni moosa no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneje ko labɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗo mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ma bare sappo e gomboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men e ɗemgal pular
ɗo yeeso alirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ma en jaɓɓo e nder kumpital men musidɗo meɗen ceerno Ibrahima Saydou Kana suudu sardi yejindu leydi Sénégal lulima hande o subaka ɗum noon ko artirde yewtere wannode wonno ko 17 décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nayya ngam kaldigal hakkunde leydi Maroc kame Sénégal wonande ɓen dumbaɓe hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala so tawi kay ɓen dumbaɓe jiiɗi jokkitoyde ko coka ko walla ko ñaawa koye leyɗele mumen taw ene mbawa nawtede guila nden noon koye janvier ndeɗo henna hittande oɗo henna hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye artiri nden haala nde nawa toon to sursarde yejindu leydi Sénégal ngan sanga ngun goomu rewi ndingu ko fate gueɗe caggal leydi wawi yewtidde hen ko hande onon ɓen sardiyankoɓe kewendi nodda nde gotata oɗon luwa beele kadi wonande ɓen Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Maroc ene jiiɗi jokkidde cogdi mumen e nder leydi Sénégal ɓattito koreji mumen taw e kala saaha jomen mbawi yaade kaso jeejo men mbawa artirede cokke ga ha timmina jalta jaaha boli men oɗo ñalawma hande noon hakkunde mabɓe e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal ko ngal kulal taccinte toon to sursarɗeji ndu leydi ndi Sénégal Ɗahiru Sarr eɗen gandi ko sarɗi yanke mo ganduɗa kañum ko adi kala ko Sénégal haade goɗɗum taw hollito noon namdal ko fate Yacine Fall jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal o holliti ko jeeyi sababu Sénégal waɗani carte séjour ngam oɗo saaha ko wayno Mauritanie Égypte e nokkuji goɗɗi kala wonande kayne kutoro oɗon fannute no Sénégal ne heewi hoɓɓe e nder muɗuma eɗen gandi ɗum serani e hunuko makko e kala saaha keddoɗen koye ɗin fannuji wonande teskede ken tolno e 300 e ko fawi Sénégal najo oɗo saaha ne tawi e cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi Maroc kene tolno hen wonande kene tolno e 150 ne tawi to Dakhla ɗum noon tawete koye Maroc to Layouna ko 93 nokku biteɗo Joukarana kene foto wonde 49 tawete toon Tantan 16 temedere 39 tawete koto Casablanca ko walla ɗum ko noon 36 o saaha mbaɗi ɗaɓɓade beele gartire e nder leydi mumen Sénégal mbawa a sokede hen ha ko taƴana ko Maroc ko timma ɗum jeeyi sababu noon ngal kuulal hande o gongal e taccinede e ɓen sarɗiyankoɓe kewendi toon to sursarɗeji ndu leydi Sénégal kono noon hewɓe sarɗiyankoɓe garti tenti noon to banggue lundo ngo ngal ɗo kuulal kay ala kala ko yewodiri e gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal haydara so wona kay ko curki tan ene haale ene yahane wonti kolce bamdi tawala kala ɗo ɗum dari hen haydara keddotoɗen koye nguɗo hen laamu ton to AIBD bo wallaɗi diwoje ngal Blaise Diagne Mansour Faye eɗen gandi ko kañuma wonno jagorɗo Yangara less wonino kadi jagorɗo gueɗe kewɗe wonino kadi kañum woni joni maire wuro Saint-Louis ko wona ɗum ko kadi ko banuma gorko Mariama Faysal noon eɗen gandi ko joom suudu mum gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall kanko Mansour Faye o noon hanki o ƴettino valise makko ngam yaade toon to Bowal laɗi diwoje ngal Blaise Diagne yiddemo yaade toon to Makkatul Mukarrama ngam waɗude umra makko ɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko ɗon wahaɗa jolde ndiwowa ka Air France ngam wiyedemo omo jogui kadgol ngol ne haɗamo yaade tene kadi o holliti ala kala ko tini ko fate gueɗe makko moddude e sariya leydi ndi walla waɗede ɗaɓɓande makko walla haɗede yaltude o holliti hen noon mette makko mawɗe no fewi ɗoɗo kalaten o holliti maw huccodire jaydi yankoɓe ngam hollide mette makko wala ɗum ko noon bani ko debbo Mariama Faysal holliti mette mum teni holliti ma yaltin kañumne wonande mette mum faade nguɗo hen laamu ngu ganduɗa kala tan ɗojjuɗo ko nder ɗe beddoto ɗum garten koye rafi teskaɗo ɓeydade ɗum e nder leydi ndi Sénégal to banggue sukaɓe ɗum noon ko rafi ɓooƴe koɓe mbiyata insuffisance rénale ngam teskede kala hitande Sénégal ene windito ken tolno 200 suka jogiiɓe oɗo rafi ɓooƴe mo ganduɗa hande o ene tampini yimɓe no fewi ɗum noon ko ɓeto waɗago toon to hôpital Abbas Ndao taw holliti ɗum ko docteur Younousa
holli ɗum ko docteur Yunusa Keita ɗum ko ñalawma hanki o ko fate Farba Ngom eɗen gandi joƴƴinino caution mo ganduɗa on juge jaɓano huccidde hen ɓeydi kadi caution goɗɗo beele avocat ji makko ma mbaw hebde ɗaɓɓade makko walla ala kanko Farba Ngom mo ganduɗa koreji mum ene gone e fayre ko fate banggue cellal ɓandu muɗum oɗo saka e gonɗo e ɗaɓɓade wonande pavillon taw kadi beele wawa hebde safara mum no foti wade ni kono to geeji wawi wonande geeji wawi mouvement kesso darnade toon mo mbiyata mouvement mbawlo liberté Farba Ngom e wi porte parole oɗon mouvement Ousseynou Ly ɓe kolliti ɓoyata maɓe gummin seppoji gulɗi jaw gam hollide ngu laamu so ɓe daraki ko gotel tan nanguirte ha gasa ha laaɓa keddoɗen ha joni koye lewru nduɗo hen keddoɗen koye leydi Sénégal teskede ndu lewru korka de teskama hen prix ji kewɗi ɓeydade yoga jeereji e nder Dakar ko wayno tew ene seeri no feewi ko wayno liɗɗi gertoɗe ɓoccoɗe kam ko heewi yiyota ko ni kono kadi maaro eɗen gueɗe kala wonande ɓen duggoɓe toon to jeere Castor kolliti oɗo sakay kala ko nawɗa cikkata elle ni kalisma koko wujja walla ni pañema koko si ko coɗɗa ko kala a andata hen ɗo naati no toynoɗo ko fate convocation mum ko arɗo ñinga mo ganduɗa ko chroniqueur caggal kayde nodda hanki o notoyi police ko toon waali hande o darima yeeso procureur ɓenni toon to kaso ɗum ko tumeɗemo wonande omo suuti konnguɗi ɗi gonɗani faade e hoorejo jagaɗo leydi ndi Sénégal gartaten koko fati banggue ngarɗugol jangde wonande kay ngal ɗo dawal ɓimmal o suka debbo nottotoɗo Aminata Djoubayrou mo ganduɗa waɗata koye collège 5e secondaire taw kadi ganduɗa koto Sinthiou Mogo ene tawi nder région de Matam commune mo nabbaji teskama wonande kay ngarɗugol jangde makko 19 piccal ndiga goo woni ko dañi oɗo salon teskama omo ɓatti winditede e ngarɗuɓe jangguin leydi Sénégal ndeɗo henna hitande jangguinoɓe kolliti ko garowo law o tardata ko joom himme ko jangowo leçon makko ko nehiɗo kono kadi ko ganduɗo haaju makko kanko on Aminata Djoubayrou mo Sinthiou Mogo Koungheula teskama hanki o jangoɓe to collège taw kadi ganduɗa koto collège CEM taw koto commune de sukaɓe rewɓe hewɓe hanki jani toon hakkude jarawi duuɓi 13 17 teskinde on guila hitande ujunere ɗe jeeɗiɗi woni 2008 o bone teska e nder guenni leydi Sénégal wi professeur Abdoulaye Ndiaye on professeur o holliti ko 6e 5e 4e 3e ko ɓeɗo henna jani toon oɗo henna école jeeyeten koye accident bonɗo baɗɗo to cité Keur Gorgui ma en gartoyon accident noon wonande ko ɓen ouvrier ji liggotoɓe e nder immeuble goto taw kadi ganduɗa ɓe jani koye 8e étage kamɓe kala noon ɓe mbasi en pittali mabɓe en gartoy oɗo henna kabaru so jomiraɗo haaji jeeten garton to Ziguinchor élevaɓe tatto ɓe CM ndiwa taw kadi ganduɗa koto Bokkote toon ɓe Bokkote City ko toon ɓe ndiwa e nder école aji mabɓe caggal mum noon ñande jeeɗiɗi ndu lewru jinnaɓe jangoɓe woni parents d'élèves ñaagui ha mbawi yaafede ɓe gartira e jangde nde ko wona ɗum konon gardiɗo en inspecteur académie Pape Gorgui Ndiaye riwtiɓe ha laaɓi définitive wona école publique wona privé ɗum ko caggal nde mbaɗi vidéo aɓe ƴatto hen enseigne aji cité Faysal o saaha Mermoz point e ha fenma fana ɓe kay honnaɓe toon taw ko ɓen jagodde ɓoyɗe walla goɗɗum kala honnaɓe toon koye caɗele mawɗe guuri ɗo nguɗo laamu holliti ma tetu ɗi cité ji kala ma tetu ɗi immeuble ji kala saabu ko laamu ngu jeeyi laamu holliti wonɓe toon ɓe joɓata ko 12 ha 16 ujunere kala lewru ɗon ɗo ganduɗa laamu ngu kala hitande ene yoɓa kene tolno e milliard uji ɗiɗi coppre franc CFA golata ɗum taw koɓe kodi ɗo kala ko jeeyi laamu tokkolɗa ko tana musɗo waɗi toon
accident walande kay moto jakarta walde moto kanyum natodiri e katkat goto doganoɗo kañum sokke moto kanko katkat o wattidi nadde koye lekki toon to Kolda oɗo gorko enseignant jangguino fannu portugais mo ganduɗa taw kadi ko toon to Kolda desnoɗo debum ɗimmo wonno koye décembre 2024 kanko e debbo gonduno e moto kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi pittali mabɓe Lacrosse eɗen gandi ko cangol tawetegol tasangal kam ɓurgol visitede e nder leydi Sénégal wonande ngel mayela ngel ene arma e becce taw kadi ko lamɗam kaɗɗam maayo yongo couleur mum ene garɗi ne yooɗi ne rosɓi ɗo henno ɓen wangiyankoɓe heeɓe on diwan ne kewi hat toon ɗi lebbi kala teska maayo ngo hellude mbadi ndi waynitade kono teskama guila hanke hande Lacrosse hepti cuɗari mum ndi jogino guila adana o saaha noon ɓen wangiyankoɓe puɗɗima yittude yillade oɗon nokku ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Mauritanie jeheten ko toon to Luxembourg gorgola taw yen toon musidɗo men Ibrahima Saydou Gane ma artan men ko fate banggue ɓuure lewru korka kono kadi ɓuure juulu ha tenti noon arde sapol yeeso ngol eɗin fannuji kala Ibrahima Saydou Kane Jayde Weltare TV. ceerno Abdoulaye Sarr gueɗe jeetati enen goodi so tawi neɗɗo golliɗo en malikaji yurmede enen juula e makko enen ñaaga kadi moni kala yo hebbin wadde ɗen ɗon gueɗe gueɗal gadanal ngal ko darade neɗɗo e sapowol gadunol wonande julde farilla so tawi yimɓe enen juula farilla sapowol gadunol keedowol e almami ngol kala dariɗo e ngol ɗon malikaji yurmede enen juula e makko gueɗal ɗimmal ngal ko jooɗade neɗɗo e nder jama caggal nde o gayni julde makko farilla nde so tawi a gayni julde farilla ko jooɗotoɗa ɗon ko ha gummoɗa jalta juma o malikaji yurmede enen juula e maɗa gueɗal tataɓal ngal ko sahande juuriɗa mo sellani a nani kaari sellani a yeehi salminoyde mo ay saɗa yaha aɗa salminoyamo ay ko jooɗotoɗa toon ko ha garta ko malikaji yurmede enen juula e maɗa walla ene duwonoma malikaji enen duwonoma duwaw malika noon soyata gueɗal nayaɓal ngal ko juurade neɗɗo musidɗo muɗum julɗo saabu Allah musidɗo ma saabu Allah tan jaaha ɓornoɗa paɗe ma jaaha juurade ɗum ay sa ɓorni paɗe ma aɗa yaha juuroyade musidɗo maɗa saabu Allah ko jahata ko malikaji enen duwonoma sa jooɗima toon malikaji enen duwonoma ha garta malikaji enen duwonoma gueɗal joyɓal ngal ko duwanade musidɗo muɗum julɗo taw ko caggal muɗum taw o tinani jooɗoɗa tan ñagonoɗa Allah musidɗo maɗa duwonoɗamo omo dañi caɗele duwonoɗamo yalla ɓiltumo e caɗele he walla ni o dañani caɗele duwonoɗamo tan ñagonoɗamo Allah moƴƴere ay malikaji yurmede enen duwonoma wiyama ni musidɗo maɗa julɗo so tawi a woni duwade aɗa duwono neɗɗo goɗɗo Allah ene taga malika ene kala ko duwiɗa ene wima annene ya heɓa hono ɗum e gueɗal jeegoɓal ngal ko andinde yimɓe moƴƴere an jooɗoɗa tan ko ala ko woni haaju ma so wona andinde yimɓe moƴƴere to tawɗa yimɓe ene jooɗi fof gandintaɓe tan ko moƴƴere kalantaɓe ko moƴƴere e o kadi malikaji enen duwonomo gueɗal jeeriɓal ngal ko ɗanade taw no wondi e laaɓal punoɗa e ɗanade calligoɗa piɓa anniya gonɗa koye ɗanade aɗa wonde e laaɓal hay sa ɗanima happina malikaji yurmede enen jiima e maɗa enen duwonoma gueɗal jeetoɓal ngal ko sahande puniɗa e hejjade koccuɗa kejjari maɗa aɗa hejjo so ponma ndiyam jarata so ñamde maɗa malikaji kadi enen jiima e ma enen duwonoma ɗeɗo gueɗe jeetati ganduɗa kala hen gollal ngal aɗa waɗa malikaji enen duwonoma duwaw malika noon soyata saabu wiyama so tawi en jooɗima less ga eɗen duwo eɗen mbiya amini kala mo amini muɗum hawre amini malikaji on duwaw muɗum jabante on ɗon duwaw yo Allah hokku en jabanede duwuji meɗen yo Allah hokku en ko ndewɗen Allah hewde famɗude foof Allah jaɓana en ko taatiɗen ko perguiɗe en foof Allah yaafo en o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo Luxembourg gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
allahumma amina ya rabbi. Ceerno Ibrahima Seydou Kane ha tontoluk sayba gorgol teskede nguleki e nder puɗɗigol nadde e nder diwnuji ɗi kala eɗen mbiyat tan yimɓe ɓe curoto wonande kay koye korka a wona to Mauritanie keddoɗen gaten koye catal paam ko caltungal e fedde gotago windere toppitiɓe ɓen doga molto en ngam teskede dogɓe ene ngari moltade e nder leydi Mauritanie malinaɓe ken tolno million-ngaji ɗiɗo taw koto Canberra e nokkuji ɗin kala o saa ko caɗele financement haalis ɗum ko caggal nde États-Unis d'Amérique Donald Trump dartini wone balle faade ɓen walleteɓe o saaha noon ko ngakkude haarandiru kame heegi kay dokani ɓen doga moltoɓen e hollidde kay on toppitiɗo on fannu so tawi ala faabuya baɗaɗo hen moƴƴanta ɓen wonɓe toon ɓe keerola Mauritanie Mali poste kogi Zamala siftinde mon ɗum ko ñande asende wonande kay ɗin bisuji tati jonnunoɓe ɓen malinaɓe wurnoɓe nder leydi Mauritanie ɓe ngala kayitaji ɓe ganduɗa laamu leydi Mauritanie ƴetti pelital nawtideɓe ha to keerol mabɓe poste ɗo ko ɗon tigui mbaɗi fitinaji ha kaaƴe e garantuji bedda hen ha waɗi pelɓodiral manggal no fewi teskama noon gila ñande ale ɗo ha fayenma altina hanki o kala bisuji giwnoɗi to leydi Mali o to banggue e giwɗi banggue Mauritanie kala ha hen goto taccani keerol ngol ne deeƴini ɓuuɓi anda ka taw noon ko jeeyi sababu communiqué yaltani hen oɗon fanno siftinde mon o dumuna kala leydi Mauritanie koko ummani ngam haɓade ɓen wurɓe leydi mum ko alda e sariya leydi ndi woni taw ala kayitaji taw ala carte séjour hewɓe kolliti hay sa ɗaɓɓi carte séjour ko hitande wotere so gasi beele ɗaɓɓa ko caɗele bonɗe no fewi woni hen ene ɗaɓɓa wasa rokkede ɓe kolliti noon hen hoɓɓe kay ene hen ko caɗele tigui guuri ɗona woni hen kadi ko ɗon tan goni lawol faade leyɗele Europe siftinde mon Europe naɓe ɗaɓɓirino Mauritanie nde uddata keerol mum walla nde uddata leydi mum ha tiiɗa ɓen ɗannotoɓe ɗanle nde dewani lawol nde tawno ko ɗon wonti bolol faade Nouadhibou yaɓande toon to Espagne keddoɗen koye leydi Mauritanie Al Akhbar ɓe kolliri jagoɗo jangde leydi ndi o holliti wonande capanɗe jeegomo e nayo taw ko enseignant jangguinowo koko jogori riwede so tawi kay ɗo e balɗe tati ɓe gartani e postoji mabɓe ɓen toppitiɓe ande wullitade caɗele mumen holli ɗum noon ko jagorɗo walla ni kolade kuuɓal jagorɗo jangde Yahya Bouba Talibu ko on holliti ɗum to Nouadhibou jeere leɗɗe sumnode toon ɓen wonnoɓe ɗen jeere ɓe kolliti ken tolno hande balɗe 15 ko nden jeere sumi balɗe 10 ɓenen jooɗi ɓe gollani haydara ɓe erima autorité ji taw kadi ganduɗa ko toppitiɓe on fonnude mbawatta walludeɓe beele ɓe duttito e golleji mabɓe caggal nde kumtari e canki o jamma waɗi ɗum hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ngam kay yidde ummanade ɗo e jonte seeɗa ko fate kaldigal ɓiɓɓe genni ɗi beele leydi ndi toɓɓe kewɗe kalde hen hewɓe hen noon oɗon saaha e banggue lundugol ne jerti mbeto wona kaldengal ha gasi ɗen toɓɓe kono kadi lan tawassul holliti fandare mum ko hay toɓɓere wotere to yewte kala kay joguiɗi hen miijo nde addata ko wona ɗum ko sarɗiyanke kamine wonde yonta suka ɓe kolliti ngal diɗɗala ɓe mbad boycotté ɗurnade saabu ala kala koɓe paami e ngal ɗo noddugol walla ngol ɗo noddugol ko fate oɗon dialogue mo noddi ɗum leydi Mauritanie Kermasen tawete koye état de Trarza gendarmerie fawi toon juuɗe mum won e ɓen dognannoɓe yimɓe taw e nana ɗumen e mbadidi dewani lawol ko fati e banggue ɗanle taw ko ɓen migrant ɗannotoɓe taw ko ngala kayitaji ɓen wannoɓe viol e suka debbo étudiante biyeteɗo Lalla Bintu Moulaya Zeyne hande darima yeeso tribunal banggue funnague mo Nouakchott ñawore mabɓe ko hande sinete kono ko pelle tati ɗe haqqe innama ade kollidi moɓodiral beele fodde aɓe keɓa ɗum ha timma nde tawno tete ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali laamu leydi ndi hande ne jertina ɓen joom en
kamiyongaji mawɗi no feewi ko fate dimgal teddungal koko nattata ha laaɓa ɗum nattata ko 1 lewru avril fandu so jomiraɗo haaji ko 31 lewru mars ko nden gassata ha laaɓa wonande kay dimda tan dimgal manggal aɗa bonna taliji e goɗɗum kala jaagoɗɗo yangara holliti taƴi cetal ngal ganduɗa ne wawa toppitade en gueɗe kala nanggaɗo ene ɓurtini dimgal ngal yamira yo rimdu e nder camion muɗum woni remorqueji mawɗi walla berliyeji mawɗi ɗi jomum ko satti koko fawete e dow muɗum ɗum noon gassata ko 31 ndu lewru 1 kala jiyaɗo ne waɗa ɗum ko fawi ko sattima fawe e dow mum finoɓe hakkude kati kame here makko ono catta ɗoygol no fewi jeyi sababu noon ko fedde wuyɓe wujjoɓe motoje galleji butikaji magasin uji beddaji ɗaccani haydara ndin gandi mawdi noon ndi ganduɗa police kattine yiilotono ɗi dumunaji kala ɗowowo wonde kan goyka on noon ko lt mo duuɓi 27 wiyama teeɓa o sa hewɓe koliti guyka ustima battiɗanade kono caggal nde ɓe jeehi nokku makko ɓe tawi toon téléji kewɗi gujjaɗi téléphone ngaji kewɗi haskun ko helata baafe e gueɗe goɗɗe kala kame tisuji baguiji e goɗɗum kala ko wujjanno pop ko ɗon a moftete gouvernement mo leydi Mali jagorɗo affaire étrangère leydi mum woni Abdoulaye Diop holliti hande 11 ndu lewru mars fuɗɗoto waylude yoga kay ko fati banggue gollorɗe taw ganduɗa koto fannu ɓen joɗaniɓe leydi Mali caggal leydi mum ko wayno ambassadeur aji ɗi wattude ɗum digital mo ganduɗa kala kayit mo ɗaɓɓata so visa so document so kayit jibinande caggal leydi gonɗa kala mum taw ene wawa newanadema taw koye digital koye on site natta jiya document ji ɗi poɗɗa an hoore maɗa wadde fournir kala mum taw a eggani ɗo gonɗa ɗo ni hen région de Meneka gouverneur région holliti yowi 154 ensina jangguinowo ɗum ko caggal nde ɓe goppi postoji mabɓe ke wona dumunaji juɗɗi no fewi keeɓi Bamako tan leeli ene jara ataya mbi toon ne woɗɗi no fewi walla ni ne wuuli ala ndenka o rokkirinoɓe happo 3 ndu lewru mars so ɓe garani koɓe yowaɓe ɓe garani ɓe jowama ɓe kolliti keɓugal mabɓe o saaha kay ene raɓɓiɗiɗi oɗon fannu no fewi 3 mars kene foto wonde temedere kene wona ujunere 100 kilométre hakkude Meneka e Bamako ɗum ma heɓane ko noon oɗo saaha ɗum natata ko 1 lewru avril yawre nde fuɗɗima kono définitivement ko 1 lewru avril teskede nguleki sappo hanki ha fenma 16 ndu lewru ma ɓeydo no fewi yogay jokuli leydi Mali 39 ha 44 degré ma ɓafuno no fewi nguleki teska ma yaltin ɓiɓɓe nangue ɗum noon koye région de Nara Nioro Kaya nonne kadi nokkuji ɓurata wulde no fewi Kidal ko 22 28 to wayno région de Sikasso ha fenma Sikasso kame Diohila Sikasso Diohila kame Kulikoro fenma Ségu Bamako ɗo ene saɓora no fotiri kala ɗi to hen nokkuji to Guinée Conakry paɗen wonande fitinaji e wargoji bannoji toon to zére coréen taw koye stade pelɓodiral ɗum wanno koye décembre 2024 ha ganduɗa laamu ngu hollirino ko maayi ko 60 ko fawi pelle dariɗe haqqe innama aade ɓen kollitino ko maayi ko kay yeehi ha temedere ko maayi ko yeehi ha 150 neɗɗo 11 majjuɓe hande jiitaka ñawɓe hewɓe kay gañiɓe hen ko wona ɗum ko noon guila nden ha ɗo enquête laamu ngu ala kala ko holli haydara tene police hutorima toon doole ko wayno garnal eɗen gueɗe kala kamɓe noon diɗɗal avocat ji taw kadi ganduɗa ko yiɗɓe nden fandare nde rewnete lawol porti plainte toon to tribunal mo zére coréen hanki o inde makko Sarif Ba kam wonno ex gouverneur de la banque centrale de Guinée Conakry dari manke yeeso tribunal mo Conakry ngam tumedemo dirtini kene tolno e sappo piccal 5 million taw ko koppreje dollar procureur on ɗaɓɓiri zizo nde procureur Ali Touré ɗaɓɓiri zizo nde taƴantamo duuɓi sappo e kaso taw yiyata nangue
temedere milliard franc guinéen taw omo yoɓa ɗum ñawore makko noon siyata ha laaɓa ko nogase tati lewru avril fandu so jomiraɗo haaji to Niger teskama gila daroɗe nduɗo hen lewru ngakki toon ko essence o saɗo jiiɗa kala autoji koko dañi woni henni koko ngaari woni golloɗe kewɗe dartima ngal cetal toppitingal on fannu holliti wonande hafirin mabɓe koɓe jogui wawa jogade leydi ndi kala kono teskama clandestinement ko fate wonande ndelam kubbama carburant ne iwa banggue Nigéria ene naata e sifa guyka faade toon to Zender ene tawi nder leydi ndi Maradi Tahwa Dosso ɗum noon wi noon ko directeur commercial Oumarou Aboubacry ko ɗum jeeyi sababu faabi hewɓe taweteɓe e nder on diwana jeheten koto Nigéria ko jango musgo waɗi toon waɗi ɗum ko pelle kese taw ko jihadiste en taw kadi ko Lacroane jani koye guure ngon wuro noon mbiya ɗum ko ngon wuro ngo ɓe jani ngo ngon wuro ko Arewa ene tawi nder état mo Kebbi kene tolno 11 neɗɗo ɓe mbaɗi ɗum yimɓe hewɓe gañima hen wi noon ko Liyafi Aboubacry ko on holliti ɗum porte-parole police ɗe pelle kese ko pelle joguitiɗe nottotoɗe yogay pelle taw koye islamiste en kono koye sifa cate goɗɗe ɓe kolliti noon ɗe pelle ɗe kebbini jangoji no feewi e nder ɗin diwanuji Afrique du Sud toon subaka hannde o ko accident bonɗo waɗi laawol autoroute waɗɗani Johannesburg taw kadi waɗɗani aéroport ke bis nawannoɗo ɓen gollotoɓe ko kañum yani ha talli 12 neɗɗo mbasi pittali men 45 o saaha ene tampi no feewi Burkina Faso Ghana ɓeydi jokkodiral ɗum ko caggal jillu John Dramani Mahama uddi jillu mum toon to Burkina Faso ɗum ko caggal ummini jillu to Côte d'Ivoire hakkude makko Alassane Dramani Ouattara on erade AES nde artata e CEDEAO caggal mum dañede asen nde o yaɓani to Bamako lamorgo leydi Mali ñande alen nde o tawa to Niger hakkude makko e jani caggal noon hanki altine o tawa ko toon to capitaine Ibrahima Traoré o jaɓɓira toon ko tengade e hoore kono kadi caggal ne wiyi to galle Kuluba mo Faso mbawi yewti toon toɓɓe jaaƴi no feewi kanko hooreji leydi Ghana o holliti wo erima CEDEAO nde heptinta AES kono kadi wo erima AES nde artata e CEDEAO kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto gam ɓeydude jonde kam e golle kala to leydi Caada jaydiyanke tataɓo wiyama teeɓa ɗum ko caggal alarba jawtuɗo jaydiyanke gadiɗo nanggaɗo ñande alen nde jaydiyanke goɗɗo mo RFI kañumne nangga hanki o tataɓo wiyama teɓ ɗum ko caggal nde ɓe pacciri document ji leydi Russie taweteɓe to leydi Mali ko alda e yemi hoore jeeyi sababu ɓe tawa e juuɗe ɓen dadiɓe hanki o noon ko seppo waɗi toon to Jamena lamorgo leydi Tchad seppi toon ko wonɓe foftorde mumen yeeso wonande kees toppitiɗo gurdam retraité en ɓe kolliti mbayri heɓde buuɗi teno saha aɓe ngakka ngaalu no feewi rewɓe ceppi toon ɗum ko ñande 7 lewru mars ɓene gullito ɓene goyto ɓeɗo ɓe goyti ko ceerle ɗe ene keewi tene kadi soɓe ceeran ɓiɓɓe ɓe kamɓe keewi wondude hen babiraɓe ɓe keewi kay ko accude ha laaɓ ɓiɓɓe ɓe kamɓe tampitte hen ɓe mbaɗi noon kamɓe réclame ko justice leydi mabɓe so taɓe ceerama nde ɓe dokkete ɗin galleji ɓen serɓe ɓe dokkataɓe logement ɓe gonda e sukaɓe mabɓe RDC Congo balɗe 4 combat gulɗo jeewa hakkude rebelle M23 kami soldat ji ɗi leydi Congo ɗi soldat ji leydi Congo noon keeɓi wuuro wiyetengo wayam ɓingo ne tawe temedde kilométre e nder leydi mbiri hendi Masisi woɗɗani Masisi ke won temedde kilométre ko mum e Ngoma nokku mo ganduɗa kewɗo ngaalu no feewi taw ko ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele joolam jaɓiri ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodje ma en garta e makko ñalawma janngo o so jomiraɗo haaji leydi Russie holliti o saaha riiwi diplomate uji ɗiɗi jeeyaɓe toon to Britannique hen goto ko duuɓi 34 kame joom suudu mum ene wonde goɗɗo ɓe tuumiɗa ko ñukkidade ittude kabaruji aɓe dokka ɗum wonande Europe naajo guerre Ukraine Russie jonde kaldigal yuɓɓinama hande o to Jidda
e tawtorede prince héritier Mohammed Ben Salma e tawtorede Vladimir Zelensky horejo leydi Ukraine e tawtorede Mark Rubio kolado kuɓal wonande galle kolado kuɓal taw kadi ganda ko galle danejo mo États-Unis de Amérique ngal kaldigal noon ko beele jamne dañe hakkunde Russie kame Ukraine ɗon ɗo Ukraine hollitine ɓeydo ɓosde tettude yogere songa région ngaji atendon région mo Somiya ene tawe nder Ukraine gila hitande ujunere nogas e ɗiɗi ɓe keɓani guila guero fuɗɗi ko joni ɓe keɓi ɗum to Philippine ex président mo mbiyata Rodrigo kam nanga subakande to bowallaɗi joyi ɗum ko caggal nde waɗano mandat d'arrêt international parcours pénal international ɗum ko crime mo waɗi e nder leydi makko toon to Philippe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jamal o hiranena